rahmatullah. Assalamu alaikum bandiraɓe. On calminama mon kala inde mum to ina wonta e mbadi yettoɗum. Goto kaltisuɓe ɓernde mum salminte welto wetoro salminirama ɗon. Bisimillah. Ene marɗo yimre wiyeten Jabbol Pulal Lowi. Jabbol Pulal Lowi yimre Pulal dori somi yippi cetteɗen so diggan gontoɗen berti noppi kettoɗen joni puddoɗen hatan teblini jareten Jibi Bah Bakkili o ɓi pulle tiɗɗo tinni e ladde wonna bayli pinalen ɗemgal mum nantir Diallo Ousmane Abdoulaye Kawel mo wona hakkille baalel e gena rakke bawal kal kewgu e cellal o waɗa barke e gollal Mamadou Diallo Guidobal miije dolam walla kallaɓe ɓuuram hol Diallo Assane Seydou Koumboy dokkal galle jeygen duɗal Pulawuren Diallo Amadou Seydou Diadji kal golle leñol wal jiɗɗo Pulal Jingo Aliou Baccel Bed gorko Pari ballal maari Seydi Bay Alhaji Abou Ndiaye dariɗo darde ɓokki e ɓuɓat ma heeɓe cakki miskinaɓe gaɗa ɓaggi ɓokki e nder ɓen jokki siɗi ɓokko ɓohe laaɗi ɓokki ɓuuɓde sari ɓuuɓo coboye sanmak jayo gurdam juuɗe guurako juuti temedde duuɓi to maaro ɓerɗo buuɓi Ba Hammadou Gala Samba Daya jiɗɗo Pulal Anca ɗi gilli koɗɗi geggal Ba Aissata Abou Guelal mo Fuutan Fulade majja mo lasɗi moodi pamda so dañi dawol wujja demmay surdal desɗo jaam jibin jaam laaɓɗon mbiɗo jaam jaam babum faame mareddem mbiɗa yalno en cellal juutde balɗe ɓamtugol mi dayoɗo cataɗon so ɗiggan guntoɗen so weeli pettoɗon Ibra Abou Mamadou Ba Jabbol Pulal sawtol Habib Mansour Deme Dural Gaynako ballal jibba on jarama